Rasulillah. Bandiraawo meɗen o landi wo reedu makko ndu yani e nder lebbi ɗiɗi ka o sowino. Joni noon ƴiiƴam hiɗa yaltude, mbele o hooriday e majjam, ka o hoorirta e majjam. En innama gogo on, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on lontinanmo ko wurata barke. Yo Allah on lontinanmo ko kanko okkunomo, kanko jaɓi to tawa sattin. Ɗimmum ɗum, ƴiiƴam yaltayɗam ɗam si reedu ndu yani e nder lebbi ɗiɗi ka on tigi sowi, ɗan ɗon wona ƴiiƴam jibinirɗam non. Ɗan ɗon hatta on tigi hoora suumoye, hatta o juula waktuji Allah ɗin. Hara yo o kalu ƴiiƴam ɗam, o sakko ɗam, o salligona waktu kala e sa'i makko on si yoni, o juula waktu Allah on. O hoora lewru suumoye ndun, ɗum ɗon hatta o hoora, hatta o juula. Sabu haray on ɗon ɓiɗɗo o tagaka to waɗaka taw neɗɗo. Juuɗe ɗen yaltaali, koyɗe ɗen yaltaali, gite ɗen eɓɓaka fof yaltaali taw haray. Donc on ɗon haray wona bani Adama timmuɗo, on ɗon ɗen haray hatta on tigi o looto, o juula, o hoora lewru suumoye ndun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.